alo bandiraɓe fulɓe ko min so haaldata e moɗon jeyaɗo selefeli guidimaha région Kaay eyyi bandiraɓe fulɓe mbatton hakkille no feewi sabu ɗum on jii ko minteruji Mali ɗi mbatta juulɓe e nder Mali on jii ɗum on jii no ɓe bonniri leydi ndi ni eyyi ɗum majjani hay goto Malinajo ha arti kam enen fulɓe bone ɓe mbatta eno bandiraɓe moɗon fulɓe jihadiste en haɓantoɓe diina haɓantoɓe Mali haɓantoɓe fulɓe wonɓe nder ladde ɓe mballi tonɓe ko ni min mbi hande ko ni min mbino guil hanki inchallahu ko ni min mbiyata hande min maayi fof belaɗo mettaɗo sabu ɗum ɗiɗo minteruji mbari fulɓe ɗiɗo minteruji mbari civil en mbiyani mbaɗani toñange ɓe toña tan ɓe mbara yeyi kala ɓi pullo jeyaɗo Mali ene foti dadade ha tiiɗa habto ene foti wallidde bandiraɓe meɗen fulɓe haɓantoɓe diina wonɓe nder ladde ɓe ko min wi noon fulɓe jeyaɓe Kaay paamon ɗum fulɓe ñorankoɓe paamon ɗum fulɓe masinankoɓe fulɓe Mali ɗo mbawɗon wonde e nder Mali fof paamon ɗum wata jaaɓe abada ɓe bonnitana on inɗe yimɓe bandiraɓe meɗen wonɓe nder ladde ɓe ɓe mbiya ɓen ko yimɓe bonɓe ko yanoɓe yimɓe tetta jawɗele mumen iwito fayiga wona gonga ɓe toñata ɓe mbatta ko boni abada ɗiɗo minteruji Mali eɗin tan nde fulɓe e mbara taw mbiyani mbaɗani e ɓen tan ndewe fulɓe e mbara gila hare nde fuɗɗi e ɓen tan mbara yimɓe meɗen e ɓen tan mbara e ɓena tan mbara yimɓe jamma e ñalawma e ɓena mbara julɓe e ɓena mbara fulɓe e ɓena mbara civil en e ɓen tan mbara ɓe jamma e ñalawma ɗi minteruji Mali hol bone ko oɗon mballa ɗiɗo minteruji holko ɗum nafata on réfugié ko iwi Mali yeehi leyɗele goɗɗe hay goto anda no foti fulɓe masinankoɓe ko iggina hay goto anda no foti hay goto anda no foti fof riwama egginama mere meɗɗelde mere tan meɗɗelde batte tan koɓe fulɓe batte tan koɓe julɓe miskineɓe Allah e nulaɗo muɗum en mbiyani mbaɗani hay batte ɗi minteruji mbaɗi o bonande fof onon ha joni oɗon jaaha oɗon ballita ɗiɗo minteruji kuɗaɗi Allah ewa gacci hakke oɗon jaɓa ɓe bonni tan on bandiraɓe moɗon fulɓe habtotoɓe ɓe eɓe oɗon jaɓa ɓe bonni tan holko ɗum firti ɗum wona wasde famde e famɗere hakkille wata jaɓe ɗum bandiraɓe fulɓe réfugié ko yeehi Mauritanie e pullo gasata sa yeehi Nouakchott aɗa yiya fulɓe heɓen dondi mbuɗone ñalla yilade ne jeeya sa yewtide jomum a tan ko pullo masinanke ne hirumini sa yewtide jomum wima eyyi kay minen galle amen wara ko Wagner ari waɗi ha laaɓi min ñande mum taw komi gaynanoɗo mi hiisi gartumi taw ɓe duppi fof ni jaaruɓe ko ni ɓe mbiyatuma ni Mauritanajo fof ma setto ɗum sa yewtide pullo masinanke walla pullo bolaro jaaɗo réfugié Mauritanie ko ni wiyatuma jeehe kan Mbera Mauritanie wona fulɓe ganda hay to woni hay on kan to woni enen jooɗi tan enen jedda ɓe ganda hay to o kan woni kam ɓurɗo fof hewde réfugié hande e nder aduna he ko kam Mbera o mona Mauritanie omo tolnodiri e ñooro waɗɗani ñooro no feewi walla nema en e ko nandi en gacci hakke bandiraɓe fulɓe ka réfugié ɓurɗo mawnude e aduna hande ko kam Mbera ne wi teb fulɓe jeeye ƴimoye ɓen fof ko fulɓe toñaɓe geggina goppi leyɗele munen goppi jawdi munen e yimɓe munen mbarama geggina ñawore waɗaka hay batte
hay batte mate ko mere addani e fulɓe ƴettude e kaɓorde ene kapto wona mere ko yimɓe maɓɓe mbara paame ɗum onon bandiraɓe fulɓe wonɓe nder Mali paame ɗum onon bandiraɓe fulɓe wonɓe nder poste oji pine paame ɗum balliton bandiraɓe moɗon fulɓe wonɓe nder ladde ene kaɓano diina wata kersireɓe wata kersire Amadou Koufa wata kersire e Mamoudou Bari wata kersire hay goto e maɓɓe kamɓe fof no potiri ton mbawi wonde fof tugganma tan gila masina ha kaayi kala ɗon mbawi wonde wata kersireɓe parnoroɗeɓe eyyi saabu ɗum ko yimɓe meɗen wata jaaɓe leƴƴi goɗɗi ɗi bonnitaɓe abada ɗum wata jaɓane ɗum hay goto wata kalmoɗeɓe wata kaɓe e maɓɓe wata mbadde e maɓɓe wata gañeɓe jiiɗeɓe c'est tout koni ɗum woori eyyi saabu ɗum laamu ngu koye men tan rewi ene wara koye men tan ngu rewi ngu waɗa koni ɗum woori eyyi ene waɗi noon fulɓe jasɓe ala fof ko ɓuri ɗumen jasde ene jooɗo ne guitta jawɗele mumen e wone ballita nguɗo laamu fulɓe jawanɓe nana Bamako wona kamɓe fof Mamadou Niangandou e société muɗum biyeteɗo NDC e Baylal Djigui e société mum biyeteɗo Corridor e Mamalla e société mum biyeteɗo La e Fils e Mamadou Yattasa e société mum biyeteɗo Soyat ɓe goni jasɓe fulɓe eyyi saabu ɗum koɓe alɗuɓe jawanɓe ɓe guitta jawɗele maɓɓe eɓe ballita ɗiɗo minteruji ne jahane mbaro e fulɓe ɓe gaddan ɗumen essence ɓe gaddan ɗumen ñamde ɓe gaddan ɗumen kalis ala fof koɓe mbaɗanta ɗiɗo minteruji ne jahane mbaro e bandiraɓe maɓɓe fulɓe ala ko ɓe jawan ɓe jiiɗi so wona jawdi aduna ala ko ɓe jiiɗi so wona inde yidde tinede faaro e wasade ko ɗum woni haajuji maɓɓe wona kamɓe fof ko ɓeeɗo nayoɓe limtumɓe tawo ko ni ɓe poti ɓe nayo mi happani hen hay goto ko ɓeeɗo nayo waɗaɓe identifié andaɓe yeyi koɓe fulɓe ko ɗum addani hare nde tidde jeyata koɓe palto hen e fulɓe ɓe mbiyaɓe ala e fulɓe wonɓe ladde ɓe e ɓen ko yimɓe bonɓe on jii koɓe terroriste en koni eɓe gujjato eɓe mbaɗato ɗum ɗo koni fof ko penale ɓe jiiɗi tan ko sernude en yeyi fulɓe famarɓe hakkillaji ɓe noon hoɗɓe poste oji ɓe wona kamɓe fof noon so meɗa haala wona kamɓe fof eyyi pamon ko jiɗmi wiide ko kono noon ko ɓuuri hewde maɓɓe jeeya ene piito becce mumen min ko Diallo jettetemi comme pullo walla min ko Sow jettetemi comme pullo walla min ko Sidibé jettetemi walla ko min komi Sankara jettetemi kono comme pullo min koye minteeri ɗum gondumi yimɓe ladde ɓe ɓen ko yimɓe bonɓe ko ni ɓe mbiyata eyyi saabu ɗum kamɓe koɓe funtaɓe hakkillaji maɓɓe ɗi koɗi konaɗi ɓe puntuɓe eyyi ko ni ɓe cerdirte en wata jaaɓe ɗum bandiraɓe fulɓe wata jaaɓe ɗum hande wata jaaɓe ɗum janggo c'est tout enen fulɓe enen fof ko en gootum pullo so jinganani pullo yo deƴƴu c'est tout wata kersire bandiraɓe moɗon ɓe jinganeɓe peññine c'est tout deƴƴere nde ala fof ko ɗum firti deƴƴere nde so wona kulol son kuli on kisata ɓe mbaran on ha laaɓon oɗon koddi e leƴƴi goɗɗi ɗi ɓe jiiɗa on ɓe meeɗa yiɗ on ɓe jiɗata on ha aduna o firto pine paame dadoɗe kaptoɗe wata kersire ɗum c'est tout koni tan ɗum wayi eyyi saabu ɗum ko hare nde tan wallita en eyyi etene ɗi dawaɗi laamiɗi Mali ɗi ko ɗum tan ɓe gandi ko maayde tan ɓe gandi c'est tout eyyi hare nde ko ɗum guerre civil ko ɗum hare paame ɗum ko poolɗo fof laamo kala poolɗo laamu kala moggitiiɗo kulɗo reedu on laamete on fiyete ha nangue ɓoggi rutto laame jaaɓi jaɓaɗi ko ni ɗum wayi eyyi ɓeeɗo jawanɓe nayoɓe limtumɓe ala ko ɓuuri ɓeeɗo jasde eyyi saabu ɗum ɓe guittat jawdi maɓɓe dokka ɗiɗo minteruji ɓe guitta autoji maɓɓe ne gaddo e essence nokkuji goɗɗi Côte d'Ivoire en walla Sénégal en e wone gadda ɗi dokka ɗiɗo minteruji eyyi
sa wi e jawanɓe woni fulɓe e nder Mali ganda hay ko ɗum firti sa wi jawanɓe jiida e fulɓe jawɓe ɗum ɗon ko leñol mum en bangi ene waɗi kadi yettode jah walla jawo jiida ko wiyete jawanɓe ko ɓen mbiyete jogaramme bamarankoɓe mbiyataɓe noon walla seɓɓe walla leƴƴi keddiɗi ko ɗum ɓe ɓuuri andirede mbiya jogaramme enen fulɓe noon mbiyanɓe jawanɓe koɓe yimɓe andaɓe inchallahu so Allah jaɓi ñande wonde son jooɗima e yewtere wonde mami haalan on galleji maɓɓe ɗi fof noɓe potiri jettoɗe maɓɓe e nokkuji kala ɗoɓe menno hodde gila e mama en ha joni so Allah jaɓi inchallahu ɓe kewani galleji seeɗa jiɗmi ko jertinde yimɓeɓe paamon wonde ko bone gonɗo e leydi meɗen ndi ɓeɗo ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe guitta jawɗi maɓɓe ɓe dokka ɗiɗo minderuji ɗi jahane mbaro e bandiraɓe maɓɓe fulɓe nder ladde kabaroni muusi ha ɓurti ha ala ɗo haaji neɗɗo so wi jeyaga e fulɓe yo jomum yalte fulɓe ɗum ko haaju muɗum mabuɓe nan ɗon mabuɓe ene jogui jettoɗe mumen joom hakkille fof ne andi mabo ko pullo eɓe jogui jettoɗe maɓɓe kono a yiyata a bada mabo ene jooɗo ene bonnita pullo a yiyata a bada mabo ene jooɗo ene haɓa e fulɓe abada wayluɓe fulɓe nan ɗon lawɓe fulɓe nan ɗon on paami ñeeñɓe fulɓe fof nan ɗon sirifaɓe fulɓe fof nan leƴƴi fulɓe ɗi pop nan ɗon kono a yiyata hay goto ene wiya kañum jeyaka e fulɓe ene rutto ene haɓa e fulɓe so wona ɓe jawanɓe jasɓe wona kamɓe fof de mi refto hen kadi jomen hakkillaji paame ko jiɗmi wiide ko wata care haalam meɗa andi jawanɓe hellifaɓe ɓe jaɓata o bonande ɓe jaɓata oɗo bone abata nayoɓe limtumɓe ko ɓe mbiya ko ɓe mbiya mi haali inɗe maɓɓe jettoɗe maɓɓe e société ji maɓɓe mi haali pop koɓe yimɓe anda meɗe andi galleji maɓɓe ko ni ɗum wayi ko ɓeɗo mbiya wona jawanɓe fof mbayi noon ɓeɗo limtaɓe ɓe ko ɓe mbatta o bonande eten o bonande ko ɗum hunde ɓoyde mbatte hakkillaji ko ɗum hunde ɓoyde ene waɗi e jawanɓe jiiɗi e aduna tan ko wasu inde jawdi aduna ko ɗum tan ɓe jiiɗi ɓe jeyata hunde goɗɗum pop ɓe jeyata bandiragal ɓe jeyata koddigal ɓe jeyata jiitugal ɓe jeyata diine islam ɓe jeyata ganda hay bat ko haaju mum en tat ɗum ɓooyi noon Saykou Oumar nde yano funnage masina jawando janfi masinankoɓe fof wallide Saykou Oumar pop no fotiri Amadou Sam Fulde pullo fof ne joom hakkille pop ene andimo jannguɗo fof ne andimo nani inde makko o jawando masinanke janfi laamɗo masina yantoyi e Saykou Oumar ne haalana ɗum sirluji masina fof no pottiri o bone ɓooyi Oumar El Samba Dando ko hono noon jawando janfi ɗum hono ɓe yimɓe jasɓe gasata e jawanɓe ko ni min mbi mbatton hakkillaji hande tubakoɓe gari laamade Afrique to meɗen to Louis Faidherbe e Louis Archinard on paami jawanɓe ɓadiɓe ɗum ɓaditiɓe ɗumen ha keeɓi jawdi ha keeɓi leyɗele ɓen fof ene ganda yoɓe mbattu hakkillaji ɓe ɓoydi e oɗo bone wona kamɓe fof noon wona kamɓe fof ko e ganduɗo kaldo toon ko e ganduɗo keɗoto ɗon kala ko kalmi ko hunde nde gandumi mi wiyani komi gando kono kala ko kalmi ko hunde nde gandumi laamde winde cer ko diidol hayre firtata ko abada ko ni ɓeɗo jawanɓe jasɓe goori ko maɗum haale fulɓe fof tina ɗum fulɓe fof ganda wonde ɓeɗo jawanɓe ñamliɓe ñamade bonde mbatten hakkille no feewi yimɓe so kaldani gonga leydi ndi fewata abada ko ni laamu ngu funtiri yimɓe fulɓe wonɓe Bamako walla fulɓe wonɓe Wasolo en walla fulɓe telɓe hoɗɓe nder Bamarankoɓe walla nder Manigan ko ni ɓe puntirta ɓe
mbiyaɓe ewo enen de enen fof ko en gootum e onon kay oɗon ceerti e fulɓe aynaɓe wonɓe ladde ɓe ewo ɓen kam ko hakkillaji mumen koko kona ewo ne jahane kaɓoye ewo ne ƴetta ne kaɓa haare diina iwi to fayga ewo nana kamɓene ɓe jaabo mbiya ewo eyyi minen kay ko gonga minen ko amen komin fulɓe kono ewo minen koye Mali min jiya ewo min kam wona ni ɗum wayi wona ɗum woni gonga o non poɗɗa wiide jomum pullo ko pullo tan haala gasi c'est tout kala pullo jiiɗa ene dadi ene habto ko toñaɗo famir noon ko toñaɗo koko toñira bangeji ɗi fof to bangal diina to bangal sariya leydi ndi to bangeji ɗi fof sa yi tan pullo ene dari ene habto ko toñaɗo ko ni ɗum foti hande o noon alhamdulillahi rabbil alamin fulɓe fof paami batti dartade gasi ko ni ɗum woori batti dartade yeyi ko ni min mbi bandiraɓe fulɓe malinaɓe paamon ɗum ɗon ko ɗum hunde tinde battonen hakkillaji yeyi inchallahu so Allah jaɓi inchallahu so Allah jaɓi so iwe Allah bandiraɓe meɗen fulɓe wonɓe nder ladde maɓe kaɓe ɗiɗo minteruji haɓe goppinaɓe laamu so Allah jaɓi inchallah ko ɗum min ñaagui Allah jamma e ñalawma sabu ɗum meɗɓe laamade maliɓe fof gila ɗiɗo minteruji garani ɓe gittanani enen fulɓe gueɗal ko tampere tan meɗe sikkine civil en Mali fof wona fulɓe tan civil en Mali fof en mbawi settade ɗum ɗo sabu ɗum son jeehi guure dow hay nder poste uji ɗi hay nder poste uji ɗi ala fof ko woni toon son jeehi guure dow ɓuuri bonde wona lawol wona jangde wona hôpital wona hay batte yimɓe kono goppa tan ne gurdino dabaji ni ko ni ɗum wayi sécurité hay batte ala hen kala ɓurɗomo doole ni ladde nde wi teb bandiji teb ndungu so ari sa ƴetti mobile aɗa yaha nokku wuro e wuro aɗa wawi ɓoyde e lawol sabu ɗum laabi ɗi moƴƴani wona batte nokku woni woɗɗi ko laabi ɗi moƴƴani safara Mali hay malinajo fof ne andi o no ɗum wayi jangde malline ko hono noon an ɓe laamiɓe koɓe ƴetta kalis leydi tan eɓe ƴetta kalis leydi tan eɓe muuɗa ko heddi ko ene woppa so wona ɗum ala ko ɓuri malinajo tinnade so ndungu ari ene rema ene toppiti jawdi muɗum ene ayna ene rema ene sippa ene awa ko neɗɗo kellifaɗo ene dari ene liggo kono ɓe yimɓe hellifaɓe fof ɓe yimɓe tinniɓe fof ene liggo jamma e ñalawma kono miskinagal nena wara yimɓe tampere nena wara yimɓe tampere aduna nena wara yimɓe sa yi ɗum ko batte leydi ndi kondi bonnandi kala ko laamu fonno wadde laamu waɗani kala ko laamu fonno wadde e nder Mali laamu ngu waɗani laamiɗo fof heɓi ñamirguel ko ene wujja kalis tan ene ñaama ko ene wujja tan ene ñaama gasi minen ko ni min mbi ko ɗum min kaɓanto yo leydi ndi feew julɓe en tampi beele poften ko ni wiya yo laamiɓe ɓe ñaaw e dow goonga gasi ko ni min mbi gila noon minteruji ɗi ngari ɗi kucciti e julɓe eɗi mbara ɗi kucciti ha tengti minen fulɓe Mali ɗi kucciti amen eɗi mbara hankati haala gasi négociation hay batte musala ha hay batte ala toon hay batte gueɗel gotel heddi ɓe goppa laamu bandiraɓe men fulɓe wonɓe nder ladde jamma e ñalawma ene kaɓano diina
ɓen laamo ko ni tan ɗum wayi so ɓe jaɓi ɗum haala gasi hare gasi so ɓe jaɓani ɗum inchallah so Allah jaɓi fulɓe wonɓe nder Mali ɓe pop no ɓe potiri ɓe mayat haɓe ɓuuɓa ko ni ɗum wayi yeyi minen min goppirtani laamu Mali ngu abada min goppirta ngu ndani abada hay goto yetta ɗum ɓooyi juuti yo maɓe piye haɓe nanga e ɓoggi inchallah kala mintere bannoɗo bonande kala mintere meɗɗo wadde bonande ma nangue ñaawe ma jomum wat kaso muɗum inchallah so iwe Allah ko ni min mbi min kersirta ɗum meɗen parnori ɗum kala ko heɓi min e nder muɗum iwi koto Allah wona e bani adama bandiraɓe fulɓe on jarama on jettama on calminama